bisimilla ma ane bande en bisimilla ma ane délégation ma rewɓe worɓe a ardi ɗo sago ma ya hotir sago ma hamin duwonoma hamin duwono koye men enen fof yo Allah waɗan en jaam assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu seydi Ly kala ko jiiɗa e aduna noon ko sababu kala kene wooda ko ma sababu woode eɗen garde monsieur le président Amadou Ly ɓiɗɗo Sénégal naajo ɓiɗɗo Fuutanke kadi ɓiɗɗo haal Pulaar sabu so tawi neɗɗo jeyama ganduɗa e nder hen peete on wiyete ko ɓi Fuutanke e koyɗe amen ɗo noon ko jaam addi amen ɗo no mbiɗen premier ni sababuji ɗiɗi sababu premier no mbiɗen ni alhamdulillahi rabbil alamin en jetti Allah en jettimo won teddugal ngal o waɗani Fuuta won teddugal ngal o waɗani ganduɗa e nder hen l'islam nde tawno enen Fuutankoɓe kala ko neɗɗo wawi teddinirde en en tant que teddinirani en gueɗe ɗiɗi so yiiɗi yo naw en ganduɗa ha dow asmane manki Fuuta ko adi foof ganduɗen teddugal premier ko diina taw caggal diina ko Fuutankagal men en ngala gueɗal ha fote e ɗeɗo gueɗe ɗiɗi e alhamdulillah min gimmima Dakar addi amen ɗo ko sababu ganduɗa e nder hen oɗo jillu waɗandemo Fuutanke teddugal no mbiɗen ni teddugal ngal woni holɗum waɗande ɓiɓɓe Fuutankoɓe ganduɗa e nder hen concours Al-Qur'anil Karim woni sen mbelama mbiya musabaqatul Qur'an tuggamma département de Podor ha ɗo woni Bakel eɗen gandi ko 60 commune wonɗo programme premier wonno ko 60 commune o foof caggal muɗum noon neɗɗo e miijo mum Allah e fodore mum en yaka hunde nde ganduɗa e nder hen ene woodi no wayi alhamdulillahi rabbil alamin ha heddi ganduɗa eɗen mbawi wiide commune aji nogas walla commune aji nogas e quelque eɗen mbawi wiide commune Kanel ne jeeya hen saabu wonani en ɗo représentant ko ɓiɗɗo Kanel najo woni ceerno Amadou Moukhtar Sall ɓi ceerno Samba Kanel o noon mi sikki so innama ɗo hen dendagal bandiraɓe diwan o foof ne andimo eɗen mbawi wiide hay hande to gonɗen ɗo koye programme musabaqa o woni min mbi forcé wadde min gaddoroɗo salminde on caggal mum so tawi min ɓenni min mbawa ɓennude to mabɓe to e jillu men ɗimmo kadi ɗo e Fuuta oɗo monsieur Amadou Ly hande ganduɗa e nder hen hamo jogui wutte goɗɗo woni holyon wutte dawrugol woni ganduɗa e nder hen yidde tawtorede candidature uji meɗen 2024 woni yidde makko noon so Allah hokki en sagoji makko ko ardade ganduɗa e nder hen leydi ndi kadi mbeɗa andi ko kalami ko ganduɗa e nder hen ko hurde lerde ɗum noon mi salmini dendagal bandiraɓe e Kanel naɓe foof mi weltinima on e jaɓɓugal mawɗon kadi en beltinima ha joni sababuji meɗen so Allah jaaɓi eɗen mbawi tottudemo konngol so Allah haaji e nder hen daña ko yewtani en assalamu aleykum wa rahmatullah emin belto kadi emin beltani on no fewi e no jaɓɓori ɗon minni saabu teddi weeli yooɗi hayso haaɗino ɗo henne vraiment min mbi alhamdulillahi rabbil alamin min gari ɗo henne hande e inde parti amen ene wiye Yeesal en marche no ceerno Mamadou Samba Diallo haaldi ɗum ni emin gardi wutteji ɗiɗi hen wutte ko wutte dawrugol ngol wutte goɗɗo o ko wutte golle entrepreneur jiɗɗo wallodirde e ɓiɓɓe leydi muɗum ko ɗum addi programme momin darni ene wiye musabaqatul Qur'anul Karim momin darni o yidde wallodirde e duuɗe ɗe saabu ko hunde nde ganduɗa henne ko goƴa amen ko hunde nde ganduɗa henne kadi ene weeli min jiimi min tuggi ha joni min naati ko ene wiye Fuuta tigui rigui ko ala fo ɗo jahata taw a yiyani mbiyami neɗɗo kala mo kucciɗɗa neɗɗo kala mo kalduɗa ko almuɗo ko jangguɗo ene timmini ko ɓurana tan haalantuma ene weeɓi c'est à dire que huccidde neɗɗo mbiya ɗum kala ko kalduɗa e makko ɓurano addantuma ɗum tan wonko hollirta e place mo alqouranul karim jogui e nder Fuuta min natirani e politique emin jiilo martaba min natirani e politique emin jiilo ngaalu min natirani e politique emin jiilo inde min natirani e politique emin jiilo laamu ngam jogade laamu tan ene waɗa ko wela min natiri e politique ko jogade min yiyande e pandaje farnude ɗum e ɓiɓɓe leydi Sénégal min natiri e politique ko so tawi min jowitima e gurdam amen minen Allah e moƴƴere muɗum waɗani min ko ganduɗa wonde emin gandi ɗum ɗo henne somin jowitima hen min ballodiri e yimɓeɓe ene wawi nafde Sénégal naɓe foof saabu so Allah waɗi aɗa ummi e galle mo ganduɗa doole kewani Allah wallima no fewine kay
ha o yi ha o resnima an hande ko resnuma ko ɗo banggal mi yiɗa wiide jawdi kono wonko luɓirma Allah ardinma hokkuma teddungal ɗum taki kam wiidema min cohlani nadde laamu pour teddungal saabu Allah teddini min ha paari aɗa andi goto foof eko yonata ɗum ko minen ko Allah teddiniri min ko teddiniri min hande ko yoni min saabu so tawi jibinaɗa koye galle mo ganduɗa an yumma ene jooɗotono temedere mbuɗu ni par ñalawma ala ɗum pour wurnude on an bamma sankima ene yaari duuɓi 49 min ko aldo e moɗon ko 49 jartemi sa wi kam 49 mbaɗa andi babam ko suka wonno nde sankotode 99 an nde jarata e duuɓi ma 1 faade 1 koye bedde he jooɗotoɗa e tali aɗa yeeyno yumma ton e maynes an nde jarataɗa e duuɓi 16 ko ɗon yumma ummotono ene yaha ha jeewoɓe wonande yahoɓe Madina Gounass Dakar ene gandi holɗo jeewoɓe woni ene somoyo ɗum ko tiir ɗum ko nebam sirme ene yeeyta ɗum e beddaji e marseji Keur Massar an so Allah luɓirima ha a yettima ɗo hen hande comme no mbimi ni sa yeehi France kadi wona ton wona maynes wona tiir wona nebam sirme nawma toon wona ngun jeygu yumma dañiri kene nawma bamma kam wawa nawdema maayi a faami donc wona ɗum nawma France ko Allah e moƴƴere muɗum hokkudema haqqille hirjude e jangde e wonde katande ha Allah udditanma lawol jaaɗa France ne kadi Allah waɗanma toon moƴƴere aɗa wawno jooɗade toon gacca foof garta leydi ma puɗɗitoɗa à 0 mbiya wonde komi jiɗɗo darnude galle gollorɗo mbaɗa saabu mbaɗa yiiɗi jeere e tafoɓe leydi ndi ɗum woni komin mbaɗi ko on paamide donc so tawi an Allah wallima a wayi noon a rewi ɗon Allah moƴƴaninima gueɗe ma so tawi ko hoorema tan a sohlani laamu holko mbaɗata e laamu so wona caɗele aɗa tambinore ma aɗa waɗa tourné ji aɗa yaha Kanel aɗa yaha lorduga aɗa yaha komi anda wiide jooɗo Keur Massar galle mon to hen toppitoɗa hoorema mo Allah ardigui e ko joguiɗa ko foof ñaama hen saabu ardigui makko kala mo Allah rewni ardigui mum e juuɗe ma a wawa hadde ɗum ñamde ɗum wona gasi haɗa ɗon kono noon neɗɗo wonko Allah waɗantuma aɗa tina tigui rigui wonko waɗanma kono o waɗirani ɗum pour heddo e ma mi haalani haala ngalu walla goɗɗum kalani ko haala haqqilantagal neɗɗo o Allah ene hokkuma wonɗon haqqille wongal gandal aɗa faama tigui rigui wonde wonko waɗanma aɗa andi kadi ko tottuma ko so tawi ka joom haqqille tigui rigui wona an jeeyi ɗum o waɗi ɗum e ma ko ha ballamo e goɗɗo wona Allah kam sohlani wallede kono enen foof eɗen gandi wonde Allah ala no mbawɗa ligguinirade ɗum so wona e jiyaɓe e makko Allah ɓe ɗum noon encore une fois wonko wonata e ma tina ɗum kala neɗɗo ene andi ko woni muɗum donc wonko wonata e ma wonko fasata e ma aɗa andi ɗum ɗo henne sa wi aɗa nanga ɗum e ma ko gueɗe ko ɗiɗi ma woni ka hasida tan ma woni ka a famani minen noon emin jetta Allah nde Allah waɗi min gona hasideɓe nde Allah waɗi emin paami famde min tagui min ummade nadde dawrugol yiɗande Sénégal yiɗandeɓe kala moƴƴere Allah no yimɓe gummorto ɗo hen jaaha France hunde nde heewa guite mumen ni minen haydara heewani guite amen somin jeehi France haydara heewani guite amen somin jeehi États-Unis haydara heewani guite amen somin jeehi Angleterre haydara heewani guite amen somin jeehi Dubaï haydara heewani guite amen somin jeehi Afrique du Sud te Allah ne waɗi ɗeɗo guure foof min jeehi toon ala fof ɗo Allah nawani min emin jettiri ɗum Allah nena ɗum komin goni sukaɓe ko foof kala moƴƴere nde min jii banggue goɗɗo emin jiɗani ɗum Sénégal naɓe kono noon mi haalti hay jambour goto arata e nder leydi ene fewno leydi ko ɓiɓɓe leydi Sénégal tan mbawi darade pewna Sénégal hay goɗɗo arata ene fewna leydi ndi ko enen tan a faami ɗum noon ɗum saabi min dari lang min mbi wonde so Allah jaaɓi haqqe komin mbawi minen ko woni hen gueɗal amen ko momin mbaɗ ɗum ha timma gasi wadde holko saabi ko foti no leydi meɗen enen woni gurdam meɗen enen kala e gurdam sukaɓe meɗen e taniraɓe meɗen e jatiraɓe meɗen aroyoɓe foof enen mbiyen eɗen totta ɗum yimɓeɓe ganduɗa hen e ganda hollin laaɓi ndewata pour ɓamtude kene kaala tan kene jaaha enen duyta tan minen noon komin yimɓeɓe ganduɗa hen komin responsable uji politique momin kalata wona politique politicien wona emin gara emin kaala yimɓe ko beela ko min kalata yimɓeɓe ko gonga o taw noon koye needi yadata min garani pour furade walla wiide yimɓeɓe henne non min gari noon ko pour haalde situation ji min ji min kala kadi ko woni yiyande amen ko woni yidde amen ko goto foof heeɗo ɗum seno yoni ɗum falillahi alhamd arda e amen so tawi yonani ɗum emin jaaɓi o wawa yaade banggue goɗɗo ɗum hay probléme goto ala hen politique e yiyandam min wona diine wona endam wona ƴiƴam wona koddigal ene moƴƴi noon so tawi neɗɗo
ene hormi ɗum ɗon wiya aha o de ko baɗam walla o de ko nanggamam dara ummima ene wone ɗum ɗo henne te mbaɗa andimo sabu so tawi mi rewani lawol mi wiyani hoto ko tagi neɗɗo ene kawam walla babam walla goɗɗo ene jagginami kono mbaɗa andimo ɗum noon gan sanga ɓe ɗaɗo mi ƴeewa wadde no ballirmomi kono mi ardinani ɗum ɗon min gardinmi ko miijo ngo e yiyande nde min jinmi ene yaade yam ko neɗɗo pamɗo ko jinmi ko jiɗanmi sénégal ko o wiya aha oɗo ko yiɗi ko e ko yiɗanmi sénégal ko ene yonimi mbaɗa yaade e makko mbaɗa wallodira e makko ko ɗum woni yiyande amen minen mo meeɗa darnude galle gollorɗo sincèrement e yiyandam wawa haalande on holno mbaɗeten ha mbaɗen créé des emplois hande sénégal fouta e yiyandam min wona saabu komi fuutanke mbaɗa wawno jeeyede komi anda wiide louga walla jolof kajorde séréer ɗo ko jiɗɗen foof mais pour min komi nannguɗo hande fouta kañum foti wonde fawru sénégal saabu ɗum ko allah waɗi ɗum ko allah waɗi ndiyam ɗam maayo ɓurgo mawnude e sénégal allah waɗi ɗum ko nord he woni c'est le fleuve sénégal le plus grand fleuve du sénégal ene ummanima guila dagana mi anda holɗon ha tugganma ha yetti Bakel guila ndar ha Bakel leydi ndi wiya e waalo ngo tan ko 320 000 hectares leydi ndi ganduɗa hen ene foti wawde remede mi haalani jeeri ndi te hay jeeri ndi ɗo hende e sifa wona ɗum ɗo hene koye jeeri mbiya toon jeeya ɗo gonne ɗo wona koye jeeri jeeya joni son ƴeewi tan mbeddo o boowal est ce que oɗon jiya leɗɗe walla on jiyani leɗɗe ene fuɗa walla fuɗata ala ƴeewen tan ene fuɗa walla fuɗata eyyi ɗum noon wadde hollanma wonde hay jeeri ndi ene fuɗa so leɗɗe ne puɗa ɗo henne tan wonko tagui ça veut dire ko ɗo henne ene wawi remede haalaka noon ɓe ganduɗa henne koye nder ndiyam ɓe goni holko tagui donc en ngala programme uji ɗi ganduɗa henne ardinta ko ndema gaynaka e awo ngo son liiri document o mbaɗa mi wiya hen arandi enen nana pétrole gaz iwi jeeɗi fati walo min ɗum wona priorité am par ce que pétrole et gaz yo arda jaam moƴƴi kono wona hunde nde ganduɗa henne koko luttata sabu ce sont des énergies fossiles koko gasata neɗɗo noon ene wawi ƴeewde ɗum e yiyande muɗum kañum ƴeewa fondude ɗum kañum e hoore muɗum effectivement sa fondi ɗum e kaddi gurdam ma an ma wi wonde ene juuti mais ɗum gardotoɗo wona noon miijoto ko ganduɗa ko enen foof ndendi aɗa foti miijade hen aroyoɓe joni sa wiyama les réserves c'est à peu près 70 ans ou 100 ans mais 70 ans ou 100 ans ce n'est absolument rien par rapport à l'échelle de la vie du Sénégal. Donc le véritable plan de développement du Sénégal ne peut pas être bâti autour du pétrole et du gaz, c'est pas possible. Le plan de développement du Sénégal, développement Sénégal, faut-il yowitade, mamtare Sénégal, faut-il yowitade, faut-il tafede, faut-il mahede, koy do ndema. Faut-il mahede, koy do gaynaka. Faut-il mahede, koy do awo. Sabu ko minen dum woni ko ganda hen nan do hen emin nangi gasata. So hutorama no foti hutorede ni. Sabu leydi ne kadi ene tampa. Donc wonno remirte, wonno waɗirte pour que leydi ndi continue wawde jibinande en ko jiɗɗen ndi jibinande en ko. Kono nan do ene wawi wonde fof ne wawi yaltude hen. Ko heewi ne wawi gasde hen. Hanki ndemi dari ɗo pete ɗo hen ɓe kolli min ɗon jardin goto ene wiye Sipa 40 hectares eɓe mbaɗi hen dene mabɓe tout ça mais machallah ene yooɗi ha maayi eɓe dañi noon probléme ɗeɗo balɗe sababude probléme ndiyam du coup dene ɗe nana maaya kono Allah ne andi ɓe mbaɗma expliqué après ko probléme stockage ɓe jogui sino ɓe dañino stockage e mbawi yeeyde ɗum hunde nde ganduɗa ne dene nde wasata ko 100 francs ponnoɗa yeeyde ɗum au lieu de nogas mbatta yeeyde ɗum bujeyi par ce que jiɗɗa tan ko yo yalte juuɗe ma ɗum aɗa andi wona affaire donc so tawi eɗen jogui peeje enen ardiɓe ko arde safrude ɗeɗo caɗele ko ɗum foti wonde haaju meɗen par ce que eɓe pelliti liggade ɓe woni koɓe dañani ko walloɓeɓe pour waddude mabɓe junggo e fandu pour gaynude golle ɗe minen noon ko ɗon ko Allah resi min ko woni mi arta e konngol am gadanol ngol ko ɗon ko Allah resi min e luɓri min e banggal gandal ko ɗon foti nafde nafa yimɓe foof sabu emin kumpitini ɗum emin gandani ɗum emin mbawani ɗum wonande hooliɓe min hen o haali ɗum nde gummimi France 2013 nde entreprise o nde darnumi ɗum de ko min tan goto wonno hen komi gaccuɗo foof mbaɗa wonno électricité de France woni Sénélec France ene jeeya saɗa wiyanno holɗin entreprise uji tati ɓuuri mawnude e France somi suusa wiide ko kañum ɓuuri mawnude mbaɗa wawi wiide koye tati ɓuuri mawnude e France jeeya teddugal diwata ɗon entreprise mo ganduɗa henne min saaha mo natanmi honde wallahi l azim saaha mo natanmi honde sa wona français natgol ma hen ene satti ha may ko enquête uji ɗi gasata haade ma nade hen Allah walli kam min natmi toon mbaɗa jeeya e cadre uji ɗi ganduɗa hen eɓe jogani ɗumen parcours spécial woni ko mbiyata cadre uji à haut potentiel yimɓe ɓe ganduɗa hen
ene sikka wonde ɓeeɗo henne so jogirama wono poti jogirede ni ko kamɓe jogori ardoyade janggo galle o so Allah jaaɓi ɗum noon duuɓi ɗiɗi fof ɓe guittuma ɓe mbanma banggue goto duuɓi ɗiɗi fof ɓe guittuma ɓe mban ko mbawa janggude golle ɗe tigui rigui no yaran mbaɗa siftore nde mbaɗmi démissionné nde mbimi komi ko taw wallahi l azim ko Allah ceedumi ɗum RH o woni toppitiɗo banggue ressources humaines o wi kam je savais que vous alliez partir mais mi sikkano je ne pensais pas que ça allait être si tôt mbiyam e parce que goto fof e haaju muɗum oɗon ganduɗo komi jaaho kono a sikkano wonde ma woni ni law kono ko min mbaɗa andi wonde leydam ene sohli kam ay ko hollanma wonde golle ene moƴƴi nde gonmi français mi wawa wadde feere hami joddo e PDG EDF wawa wonde PDG EDF woni gardiɗo EDF o groupe o foof aduna o foof no fotiri ni ko on ardi ɗum on wiye Jean Bernard Lévy on ɗon saaha mi wawa ƴoƴde e heewde peeje hami joddo e makko no joddimi e moɗon ni hen walla mbaɗa hokkidira e makko jungo so wona taw ko omo ari tan yimɓe foof ene daari ɗon te hay ɗum ɗon weeɓani pourtant nde koɗ min gartumi nde puɗɗitimi golle ɗe en 2013 mbaɗa woni hen min tan goto ha 2019 fodde temedere yimɓe ene liggono kam nde kanko o hubbi avion makko o ari ɗo hen omo wonde sete makko ɓe jetti o naati Sénégal o yeehi koto président Macky Sall son excellence o yeehi koto ambassadeur de France saabu kañum joɗaniɓe ɗo hen o yeehi koto ministre de l' énergie saabu EDF koye énergie liggoto ala hay entreprise goto goɗɗo e nder Sénégal mo yeehi so wona Akili koto am ɗo o ari te min mbaɗa gollontonomo nde gonmi France de mi wawa hay yiidemo so wona e téléji walla e journaux ji o ari mbiyami ha e Sénégal ɗo darnumi galle golloɗo ɗo o dari ha ɗon o naati ha ɗon pendant 1 heure de temps omo ari ɗum ɗon hollatma wonde neɗɗo saɗa felliti Allah yantate hen ko kalanmi ɗo ko seedeji muɗum ene woodi photoje ɗe nanɗo mbaɗa wawi hollude on ɗum nanɗo e téléphone amen délégation mo entière jusque dans mon bureau ɓe gari kadi ɓe mbi wonde koɓe yiɗɓe wallodirde amen eɓe jiiɗi EDF naata e nder capital société o woni jeeye e jeeyɓe société o min puɗɗi ɗum ha jaami France encore duttimi toon en décembre 2019 jiidirmi e société ji filiale uji mabɓe par ce que ko groupe mawɗo ko aduna EDF près de 150 000 employés donc wona entreprise jon tokoson ko doole ɗum ko wonde PDG EDF an ɓuuri doole président de la république uji gonɗi ɗo hen an ɓuuri doole président de la république Sénégal so tawi ko gonga haalde ko mbawɗa lijjidde ko président Sénégal wawa lijjidde ɗum hoto sah tampin hoorema PDG EDF ko wawi lijjidde ko président Sénégal wawa lijjidde ɗum noon so Allah wallima waaɓe noon on jotodiri ha ɓe jii ɓe mantima ɓe testima golle ma haɓe mbi eɓe jiiɗi nadde hen ɗum noon déjà tan ɗum ko ndam ɗum tan ko ndam nde Allah waɗata kadi holno affaire o boniri komin jeeyi ha tan min puɗɗi golle ɗe ɓe gaddanimi ɗo hen probléme aji hay goto anda hakkudam e Sénélec min e Sénélec guila 2020 guila directeur général kesso o ari ene wiye Papa Mademba Biteye koye haare mawde min goni taw o ari omo tawi emin cinnili contrat 187 milliards ɓe gari ɓe cabiti ɗum ɓe duñi min minen ɓe gaddi société israélienne ene liggo e dow amen ɗum ɗon ande leydi ma diwata ɗum ɗon saabu min mi wawa hewde peeje hami yaha Israël ɓe guitta société Israël ɓe pawami ɗon mbaɗa liggo wawa wonde koye haare mawde gonmi hakkudam e mabɓe joni wona duuɓi 4 kono Allah joom baɗe bawɗe o ko muɗum ko gasata noon ɓe kaɓima kam société o en 2019 mbaɗa waɗa 11 milliards de chiffre d'affaires en 2021 jippimi ha 167 millions 11 milliards ko 11 000 millions 167 millions ɗum hollanmama gumimi ko 11 000 jippimi ha 167 ɗum woni ɓe mbari entreprise o te ko ɗum wonno fandare mabɓe kono nde wonno Allah ene fawi hen jungo muɗum peeje mabɓe gasata Allah wi oɗon pewja mbaɗa fewja peeje moɗon nde ene naati e nder feeram nde ko ɗum woni ko heɓtiɓe ko e nder leydi amin emin gonɗo emin coka emin kaɗa liggade kamɓe wonɓe ɗoɓe ɓe gari ɓe totti min contrat 20 milliards de francs CFA ɗum woni ko mbiyanmi ko neɗɗo sa yiiɗi hoorema sa yiiɗi hunde fuɗɗore d' abord yidde hoorema andu ɗo pawta koyɗe ma andu ko jiɗɗa ko ɗum tagui min nadde e oɗo programme encore une fois ɗum noon komin koye lappol min goni hande ko guittodiral kumpa tan wonno hollude on holko woni yeesal en marche holko woni fandare amen emin tocco on juuɗe emin ballodira e moɗon emin ñaagui on ballal gam nde gara toon min mbiyani janton amen gonon sara amen jaren pour jeehen ƴettoyen lefol lamgol saabu ene wawi wonde ɗum woni komin ñagoto ko amin mbiya monsieur le président d' abord par ce que président min mbiyatma kadi Allah waɗa ɗum so Allahu lamɗo jaaɓi minen ɓe jeetaɓe komin suwaɓe Kanel naaɓe komin zone uji koye Kanel he min jeeya ɗo min jibina ɗo min mawni goto amen fof wonɓe ɗo ɓen jogui joom suudu mum jogui ɓiyum ne jogui suwaɓe mum jogui miñiraɓe mum eyyi kalɗo hen mo haalani min nani haalama noon guila arani ɗo e Kanel
kadi Allah addimo ɗo ene min mbima bisimilla ma kadi ko naata ɗo ho yo Allah hokke natirde bisimilla jaltira hen alhamdulillahi rabbil alamin Allah makkinde yiɗi leydi ndeɗi ɗo ari o ari ha Kanel ɗo o jooɗi ɗo e law amin joddemo ko président de la république Sall min kaali o heeɗi o jaabi min ɗum ɓenni Allah addimo hamin mbima bisimilla ma e Kanel hamin mbima bisimilla ma e law bisimilla ma e Cirol bisimilla ma e Yirlo ɓe gonduɗa ɗo ɓe ɓaydat hamin jiyama ar wondema min kulani sofiñan o moni ko mawna men min jaari local min jaari législatif min jaari présidentiel o moni min kulani filou ko grand amen ko grand moƴƴo kadi ko teyɗo ko intellectuel hamin gandi darde mum Kanel hamin gandi needi mum wona question mbiɗa haala pour welmo hamin gandiɓe ɓe ko boyja men suwaɓa men gondi o bisimilla ma noon kala ko jiɗɗa e Kanel mamin garo min mbaɗatma ɗum so Allahu lamɗo jaaɓi amine caggal Allah mine caggal ma min naata e campagne noon minen to min goni ɗo he guiɗin min puɗɗima mamin tafane ɗo base mamin mbaɗane ɗo groupe spécial to ko jeunesse Kanel naɓe min daro ha jira yitere ma so Allahu lamɗo jaaɓi wona min kala pour yo weele minen min jiiɗi ko liggotoɗo amin jogui lidduruji amen hamin jogui président Macky Sall nana kono min jeyani koye amen minen fuutankoɓe hay dara min jeyani mini wona liggueyaji wona entreprise aji wona hay batte sowona ɓe gara ɓe dokka min ɗo temedde ɗiɗi temedde tati min gulla min luu soɓe gayni kuɓɓotoji mabɓe koota minen loon ɗum ɗon yoni min hanki min tampi min maayi minen min jiiɗi ko développement min jiiɗi waɗoɓe entreprise aji zone uji ɗin liggo min liggo hamin daña min balla jinnaɓe amen suwaɓe amen hanki ni min natti wonde cuulon saɗa ara hokka yimɓe temedde temedde ɗiɗi gullanma ɗum gasi hanki ɗin fuuta minen min jiiɗi ko liggotoɗo hamin mbima bisimilla ma lidduruji kewɗi gari ɗo discours mo mbaɗɗa ɗo min nanani mbaɗi oɗo discours ceerno Sall salari ɗo mi wawa limtudeɓe ɓe keewi mais discours ma o barke Seydina Mouhamed a waɗi vrai discours addi min ɗo koye jaɓɓal mo saabiqato alquran nde wonno ko hen min jibina ko hen min dillata ko hen min guuri hen min mayata nde wonno aduna somo heddi moƴƴude ko ma alqurana jangge alhamdulillahi rabbil alamina ɗi fuutanke biyeteɗo Amadou ƴettede li koye nder reedu Fuuta so addi oɗo programme min kalnama min garat min noto hen wona an min noti min nooti ko alqurana woni seeɗa ko kalɗa ko fatɗemo to saltoɓe ko minen fof ndendi association o woni Amadou Mouhtar Sall ɗi ceerno Samba Kanel yimɓe fof ne gandi ceerno Samba wiyama alqurana wiyama ceerno Samba Kanel yimɓe fof ne gandi ɗon qurana ɗon haaɗi wonko adde kaɓorgal e nder Fuuta kanko tan addi ɗum ndeka noon hunde so ari jippima foti jippade ɗo wiyata fota min gardi ɗo e miñiraɓe amen almuɓe oɗo wiyete ko Moussa Bassoum kanko woni coordinateur régional amen de région de Matam e almuɓe alqurana ñande min mbaɗi assemblée général mawɗo to Kanel ɗo pour donade leydi yo Allah addu jaam min jippini kamilaji min mbaɗi duuɓuji yo Allah addu jaam so jaam ala haydara dillata min jette hen Allah noon par ce que an to puɗɗiriɗa ɗo ko ɗon heewi sakkitirade an puɗɗoɗa ko affaire moustabɗoto alqurana nde wonno ko hunde joguino aduna nde kadi ko ɗum yejjita sa ƴeewi hande sa walli alqurana balluɗa ko babiraɓe balɗa ko rewɓe hande a yiyat cukalel pongel ni Allah andi no janggiri poos bamum wonto yettaki wonto yummum jogaki pour ha wawa janggude ndeko noon minen ngoɗo noddago jeeyi ɗum ko almuɓe ɓe kala jangguinannoɗo yo ƴettu programme ko France wiyete ko les jardins d'enfants to ko alqurana mbaɗa base moƴƴo beele ene wawa dañde moustabaqato alqurana en jii rawande ko Sénégal najo monde entier o Sénégal najo gagni so haalama ɗo Mamoudou Bousso ko ɗo jeeya o koye ɓurɓe ardiɓe waɗoɓe corrigé alqurana e monde he ko ɗo jeeya Kanel ɗo minen emin parluto ɗum mataw noon ko juuti hen kala ɓeɗen mbima bisimilla ko yanti hen ko a haali affaire dawrugol harmani heddi kono waɗira ene gollira balle kam en wona somi woni mi yejjiti on ɗum ne harmi ɗum ko hoto mi nani ɗo hande ko meya nande ko jibinami ko mbaɗi ara e duuɓi 61 ans discours mbaɗɗa ɗo meya nande ɗum sabu Allah kaalirimi ɗum kalɗa ko école pulaar haalani wolof sako wiya mi nanta wala français kalɗa koye pulaar ko hunde leerde an kay so wonti ko hoorema tan a joɗoto kono wona hoorema umminma ko aduna o umminma ko Sénégal yallah rokke ndam kala hen noon ko feewi koto Allah ummi kala hen ko fuuja ganno ko neɗɗo way noon allahumma salli ala rasulillah min beltonoma e garal ma ɗo en emin mbima kadi bisimilla
wonno so beelem mi heeɓi ɓiɗɗo gorko feeñat koye konngol mum walla feeña e gollal muɗum min gona noon wawɓe haalde kadi min kewani haalde e renndo wangodani emin dutto tan ko haalerno e banggue qurana fof hannima emin dutto konngol min meeɗi almuɓe hono amen meeɗi haaldude ɗum e Macky Sall emin mbima so Allah hokkima leydi ndi mbasa yejjide min mbasiotoma mbasa yejjide fuurankoɓe emin mbasiyoma woto yeccitu caggal ya yeeso tan ɗum tan min jinno haalandema mbasa yejjidde almudagal almuɓe ko jangguinoɓe ko remoɓe ɗum woni Fouta ɓe jangguinat ɓe ndema min ngala hay salaire goto so wona jangguinde e remde mbasa yejjitimi so Allah hokkima laamu ɗum min mbasiyotoma ɗum noon min calminima min juurimama